fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to kasga rewo e worgo to seeno busoɓe to hayre mbara to hayre gollere to juude to babaɓe to darto abdallah ko on takkusan juula ha to galle ceerno ndiaye baro to hayre law ko on takkusan kadi juula ha to galle makko hayrana noadiɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie police national halfinaɓe nden ka ekisal lixar ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima on neɗɗo taw kadi ko tuumaɗo kañuma wanno janggo mum e agence banque ligor jannoɗo e nder nakshot to leydi Sénégal préfet mo Dakar holliri tigui ko loppede jaɓani kay ko fati e ɓeena yaddeɓe yimɓe Sonko yinnoɓe wadde investiture mabɓe candidat mabɓe aseta hande o to Bowal Mangal e nder Parcelles Assainies préfet o wi ko loppede ɗum waɗani to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe koliri tigui ɓe pirti base goto ko seɓɓitiɓe ɓe bonniniɓe matériel kewɗe no fewi ɓe mbari fodde sappo e joyi seɓɓitiɓe kedde Afrique ma en kettoɓino musidɗo men Alassane Oumar Mbodj so tawi ko kabaruji men joolam jaɓeri ma en kaale guerre hakkude Israël e Gaza yen ha to leydi Russie to leydi Syrie ha to leydi France bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren bandiraɓe musidɓe tedduɓe sen naniɗe daade almuɓe belɗe holto paaɗen ko kasga ha to seeno busoɓe to kasga ha to seeno busoɓe ko fati ziyara aniyala ziyara ceerno Abdoulaye Maliki Bousso hono ceerno Mamadou Bousso khalifa galle tawateɗo to Dakar ceerno Amadou Tidiane Bousso to kasga ceerno Boun Oumar Bousso tawateɗo to Nouakchott ceerno Mohamed Bousso tawateɗo to seeno busoɓe ceerno Hamme Bousso tawateɓe to seeno busoɓe Diallo Alassane Hamme to Belgique jettidiɗo kayiɗo eɓe ndenta kamɓe kala ɓe bismo eɓe teddinira eɓe ciftina dendagal bandiraɓe guure taariɗe guure hoddiɓe kala ko wayno kasga rewo e worgo seeno busoɓe hayre mbara hayre gollera hayre law e dendagal guure taariɗe kala ene bisma ene teddinira oɗo ziyara taw ko ziyara aniyala ziyara mo ceerno Abdoulaye Maliki Bousso ziyara o waɗata koto kasga ziyara o noon hitande hikka nde waɗi wayloji seeɗa saabu ziyara o ɗen gandi hewna wadde koye lewru février saabu sumgoji noon ɗum saabima hitande hikka nde ɗum dirtinama ziyara o hikka waɗata ko ñande 13 e ñande 14 lewru janvier daratonu ndu ko nden tigui ziyara o waɗata toon to kasga dendagal bandiraɓe dendagal julɓe wiyaɓe achhadu an la ilaha illallah dendagal seremɓe dendagal almudagal foof ne bisma e oɗon ziyara siftinde on noon yettiniɗo kayide o ko musidɗo men sehil men hono Diallo Alassane Hamme tawateɗo to Belgique dandama Yusuf e wendo nano aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa
ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla e danawal kala ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune Allah ne rokkimo hande mbawka e hattan yaltinde mborosaji kewɗi comiɗe e nder reedu neɗɗo ɗe neɗɗo fonno opérede o rokkuma leɗɗe ɗi jalta ha laaɓa ha mbiya wen ha jira guise maɗa ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji kewɗi omo jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo onon ko kawisaji Allah woni hen waddete koye gawri samme e gawri suuna so tawi a waɗi no wirumani ma yi dendagal mborosaji comiɗe e ɓanduma jalta ha jira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne safra rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam site yawɓe yitade koye men rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra dendagal raffijo gorago no lidorno ko wayno ustaraɓe gorago yawɓe jippade e leece yiitiɓe koye mumen jippiɓe leece yawɓe yitade koye mumen kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe mbiyete ko muuɗa hirda ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko wonɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje CFA kala ko temedde nayyi mbuɗu CFA ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev ko numéro orange monnaie kala lombuɗo hen kalis mum wanne listihar ha no hannirta ni on numéro mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kiline mum omo tawe to Nouakchott laabu gorko leydi Mauritanie to legala bitegal netteki to base makko kala jiɗɗo hebde ceerno Djiby Sy to appel ha to banggue WhatsApp kala ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum wonde base makko tawate to Agnam Siwol ne golla ha no hannirta ni ene tawi noon wiye almudo makko ene wiye ceerno Djiby Déme kala to mbawɗa wonde tawi kay ɓurɗa ɓattade ko Sénégal tawi a jokkodiri e makko kanko ceerno Djiby Sy omo wawi waddudema ceerno Djiby Déme rokkuma leɗɗe ma ha no hannirta ni ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone mbatta ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo woni omo jogui leɗɗe kese pula leɗɗe itto cafroje estomac ittoje seero ha laaɓa omo jogui leɗɗe kadi a jubbata hen seeɗa mbaɗa e ataye so tawi a yari ɗum dendagal ñonkoto gonɗo e reedu ma yalta ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko cellal ko kañum woni afogalu cellal ala coggu gandal ne weeli ha tenti kadi gandal jaadugal e nunɗal e pinal ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko labdo reedu malaɗo woni ko jaadino ɓala walla e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gandu bindi kumpitiɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo mo safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol wonduɓe diabet tension asthme ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen jippiɓe leece e on fannu omo jogui leɗɗe biyeteɗe meyɗi moosa ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra ɓen ɓe seydiniji bahlil koye mumen ha kaɓɓa ɓen yanoɓe barogal e kala saaha crise aji e dendagal rafiji cariɗi e oɗo saaha joni e kala rafi mo mbawɗa wondude ceerno Amadou Tidiane Diallo so tawi oɗon pamodiri so tawi kay kanko oɗon maldana rafi mbawɗa wonde kala ɓurdata balɗe tati tawa awi wen ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko woni e ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo kala jiɗɗo waddanede listihar mo jogui numéro makko weev ko numéro orange monnaie kadi on numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum tawateɓe to Europe e oɗo saaha joni mo tawe lawol faade toon to leydi France kono noon base makko to Nouakchott ene golla ha no hannirta ni to banggue Sénégal kadi almudo makko miñi kone tawe toon ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 00 221 77 714 94 15
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne wiye dendanga kille mum wonde base makko to Nouakchott legal 6e hakkunde robin 5 e robin 6 ene tawe ɗon kadi e miñi kono wiye Souleymani Diallo kala jokkodirɗe e makko noon walla jokkodiri e ceerno Abdoulaye Diallo maɓe mbaddu ɗum e oɗon ceerno Souleymani Diallo ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. an jambitowo ɓandu musoro ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keeceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkude yaade jama e juma ni jokkoyde en ɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwrukata koridi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hedde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira capantati lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati asetta sappo e jeegom dewo hoddayru hitande ujunere temedde e capanɗe nayyi e joyya habaruji men e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate ɓosoje ko ñimen sehil men Saydou Abouba habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗorɗen police nationale halfinaɓe nden ka e kisala nakkode ko taari ɗum kala ɓe kolori ɓe teɓima neɗɗo tumaɗo kay ko kañum waɗi jangu mum e agence bankili e nder leegal liksara to nakkota commissariat central mo liksara noon ɓe kolori ɓe keeɓi kabaru jangu ngu kay ko sanga 16 heures wonde agence bankili o yanama gérant o kadi fiyama hen labɓe o gañimi hen gañanɗe musta no fewi haalisa gonno ɗon nawama ko ɗon e ɗon noon équipe spéciale tawi ko direction régionale de sûreté o mini ko fati e jiilaw on jiilatine ɗon e oɗo saaha joni ɓe mbiduma teɓa ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to Nouadhibou fondation sinima ko fondation sinima dilloɓe kay e nder taw ko dilloɓe e nder dakaletta Nouadhibou e dendatal e ɗemgal directeur régional ɓe mbaɗi extension woni tigui ɓe ɓeydi lycée 3 mo Nouadhibou tawateɗo to leegal sa
letta shaabi golle ɗe noon jaru muɗum ene qime ha eno gase jeenaye million ene fawi temedde jeeɗiɗi capanɗe joyyi e goho ujunere capanɗe jeetati mbuɗu taw haalis ugoyam e limore hinde nde tawi haalisa ɗe kala yalti ko jiifaji fondation sinima kañuma yaltini ɗeɗon koppereje e mbadi kay tawi kadi koye mbadi yidde ɗoftude kay miijo e fandare horejo leydi Mohamed Cheikh El Ghazouani jiɗɗo kay ƴellidde jangde leydi Mauritanie hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni horejo gendi Mauritanie gonnoɗo e jillu muɗum e nder région de Gorgol o arti e nder Nouakchott aljuma hanki mbiɗen o ummori koto kay haydi e jillu makko noon e jillu makko gollal noon o waɗi toon e nder région e jillu makko wanno toon de région de Gorgol o gasniri jillu ngu noon koto Mbuuto o waɗi toon inauguré gueɗe kewɗe no fewi taw ko ɓeydoje diwan ɗe mbaɗama toon tigui e nuggire e nder Gorgol ha e nder kay haydi kala to Monguel e to Mbour kala ko ɗiɗon nokkuji tati woni woni étape uji makko tati e programme uji makko tati o win e programme uji makko ɗiɗon nokkuji tati woni programme uji ɗi e nokkuji ɗi o yetti kono noon haɗani o wirtanoma to Likseyba Gorgol e saaha kay o fano Monguel o jaɓɓama toon kadi jaɓɓugal paydingal no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen si Abdoulaye ƴetti golle muɗum woni fonction mum guila ñande alkamisa en tant que secrétaire général de l'institution de l'opposition démocratique heeɓi noon o heeɓi on poste noon ko landa taw ko landa wiyete ko FRID woni front républicain pour l'unité et la démocratie article jeetati noon tawi ko loi numéro 047 bar 2012 du 22 juillet 2021 wi kay ko institution de l'opposition démocratique est composée d'un conseil de supervision composé des partis de l'opposition tawi ko jeeyaɓe e landa lunda ɓurka hewde député ji e nder suudu sarɗiyeji hono biteɗo monsieur Hammadi Sidi El Mokhtar Aboul Mohamed Abdi jeeyaɗo e landa tawassul taw ko landa lunda ko kañuma woni e oɗo saaha joni chef des files de l'opposition démocratique e nder leydi Mauritanie so tawi noon ko Kumba Dadda Kana on waɗama directrice chargée de relations avec le gouvernement au sein de l'institution de l'opposition démocratique woni kalfinaɗo jokkodirala hakkude landaji lunda hakkude muɗum e laamu leydi Mauritanie Kumba Dadda Kane noon ko ex député landa swaba kono joni o dillat tigui ko jeeyati ko jagge mawɗe e nder kadre landa wiyete ko frita o jeeya frita noon ko kañuma woni deuxiéme formation woni landa ɗiɗaɓa to banggue opposition tawa kadi ko ɓurka hewde joɓande majoritaire joga député ji mum e nder suudu sarɗiyeji caggal kay landa wiyete ko tawassula ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen conseil constitutionnel woni tigui koye yurnade sunnade e ƴewde kay so tawi ɗereji ɓena joƴƴinɓe candidature uji mumen yidde kay wonde horejo leydi e sumgoji tijjali nogas joyyi lewru février 2024 so tawi kay ɗereji ɗi ne timmi so tawi ne ndewi lawol golle ɗe noon puɗɗima caggal nde dossier biteɗo Boubacar Camara yurna joni ko dossier ji mennoɗo wonde premier ministre leydi ɗi hono biteɗo Cheikh Hadjibou Soumaré e di Ousmane Kane ko kañumen woni gonɗi e yurnede oɗo saaha joni kamɓe jurnade oɗo saaha joni kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe mbaɗama rekkali woni tigui dossier ji mabɓe tawama rewani lawol ɗi joñama oɗo saaha joni ɓe jeetaki e ɗiɗon candidat ji kayitaji Ousmane Kane ɗi noon tawa hen tigui wonde ko cutis taw ko caisse de dépôt et de consignation ko kañum tigui woni ko tawa hen soɓe gayni ɗiɗon dossier ji noon ɓe kuccanta ko dossier Ousmane Sonko ko on ɓe juunoto dossier ji muɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen gam huruma hormade kay darde hitande 2024 nde Macky Sall horejo gendi Sénégal rokki yamirore kay gonɗo cilsiti lamu o rokki yamirore kay yo ujunere e temettere capanɗe jeejuɗe ɗiɗo prisonnier taw ko sokonoɓe nder kasoji e nder leydi Sénégal ne goppitte e mbadi grâce présidentielle tawa ɗina prisonnier ji noon ɓe hen ko nanggaɓe ko fannu
wonu dawrugol walla tawi ni ko wadɓe gueɗe taw ko gueɗe wona gueɗe kamtoɗen fewi ko jiida e wargoji walla violé gueɗe mbaɗi noon ko ɓen goni woppitaɓe ɓen ujunere temettere capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗi noon yidde makko kay ko yo goppite beele hitande hesere nde ne taw ɗumen tigui e nder galleji men e cuuɗi mumen ha ɓajini kabar o noon ɓajina koye communiqué taw ko communiqué du ministére de la justice kañuma ɓayini oɗon communiqué ha joni ko leydi sénégal keddoɗen ko kérosène ko kañuma woni carburant ko woni ko diwnata laaɗe diwoje e nder windere he kala on produit noon woni oɗon crésone nena teskama tigui e ɗum ngakkino fewi e nder leydi sénégal e sénégal ɓayini communiqué mum hollirde kay wonde oɗo saaha joni ɓe ngakkira oɗon crésone to bowal diwoje ngala AIBD ɗum saabima noon e oɗo saaha avion ngaji kewɗi eno kumi kay e less caleji e nder bowal he kala taw ko ponnoɗi diwde voluji men mbaɗama annulé e oɗo saaha joni ha joni ko leydi sénégal keddoɗen saya diama ko wuuro tawtengo e nder commune mo diama département mo dagana falde saint louis ko cuumu kulɓinigu noon Allah ɓuuri hulɓinade waɗi toon jamma beɗɗo ɗo ko cuumu ngu noon hollirama tigui cuumu ngu noon cuumu jamma ko jamma cuumu ngu fuɗɗi toon hewɓe ko ɗum findin ɗumen cuumu ngu noon bonni ko heewi no fewi ete haɗani tan camu ngu noon hollirama tigui bonni toon gueɗe kewɗe no fewi guila kay e ko fati eto guura moftono ha e matériel kewɗo boni hen ko noon kadi hollirama tigui damme dabeje kewɗe mbasi beele dabeje kewɗe kadi tilfima hen Allah yettama noon hay goto wasani hen fittade muɗum yimɓe wuuro ngo noon jayaɓe ɓe mbaɗi erango faade laaɓa ngu kay nde wabato fabadeɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi sénégal keddoɗen yimɓe jeeyaɓe landa ex pastef e ɓen kadi taw ko coalition ko sonko de président 2024 yinnoɓe kay yuɓɓinde ko fati investisseur candidat mumen ɓe cuɓino noon ko bowal manggal to Parcelles Assainies to aseda hande o ɓe jinno wadde oɗon cérémonie kono noon préfet mo Dakar wi ko ñoɓloppet o jaɓani hokkuteɓe autorisation on paami tigui o holliri tigui wonde kay oɗon investi walla oɗon cérémonie waɗata e nder Dakar toon to Parcelles Assainies saabu jogademo kay kul huuli kanko préfet o miijademo kay hollirdemo kanko préfet o wonde kay so ɗum waɗama ene wawi ɗum jibina dillere no fewi walla tigui ɗum saabo embouteillage uji ko ɗum o saabi noon o salima sifandeɓe oɗon autorisation o salima El Malika Ndiaye noon koye mawɓe Pastef koye jiɓɓi kadi jeennoɓe ko fati organisation oɗon cérémonie o holliri hen mette makko no fewi o yonnani konngudi préfet o waɗi erago noon faade dendagal ɓen taw ko yimɓe mabɓe kaye ɓen yimɓe mabɓe kaye taw ko jeeyaɓe landa yaaduɓe Ousmane Sonko o holliri kadi o andina yimɓe kaye wonde ɗum ɗo ko provocation kesso goɗɗo mo laamu ngu waɗi faade mabɓe o erima noon dendagal militaji mabɓe kala nde ɓe ndentata kamɓe kala ɓe ndeeƴa ɓe mbawa tigui faddade tigui e ko ɓe mbawa hettade koɓe wawi hesɗude kala maɓe kalanɓe ha joni ko leydi sénégal keddoɗen coalition Benno Bokk Yakaar e gardagol Macky Sall ɓe kolori ko aseda hande o ɓe toɗɗoto ɓen taw ko ɓen tawa kadi ko jogorɓe tambade campagne électoral woni suɓade directeur campagne électoral e yaadi mabɓe kala ɗum noon ko aseda hande o sanga 10h30 ɓe ɗum foti wadde kay to siège APR taw koto legal Mermoz oɗon équipe noon taw kañumen kañum oɗon équipe toɗɗaɗo noon ko kañum tigui halfinde ko fati e gueɗe sumgoji ɗi kala programme mabɓe e programme campagne Amadou Ba kala e guila kay e rendinde ngaluji ha e rendinde yimɓe kala e ƴettude peeje kala ko oɗon équipe beele kay yidde mabɓe noon ko beele ñande jamma nogas joyyi lewru février 2024 gulali ne gulla nder leydi sénégal kala ko taari ɗum tawa wiyete ko vive Amadou Ba woni tigui hollirde victoire Amadou Ba ko ɗum woni fandare mabɓe kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi seno mima to Dakar koto Ziguinchor
cifteren musidɗo men sehil men ceerno Amadou Saga keɓe nde Allah yurmotomo yaafom kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen faama woni forces armées malienne ɓe mbaɗi opération mabɓe molanteɗo Allah e nder falde kidala e mbadi kay ittude ñonkoto e heɓade seɓɓitiɓe ɓeydude nden ka e kisal e nder leydi he ɓe kolliri noon e nder opération he noon fodde sappo seɓɓitiɓe woni terroriste ɓe itti pittaɗi men ɓe duppi toon kadi base taw ko base terroriste ɓe bonniniɓe matériel kewɗo no feewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen commissaire de police kumane gardiɗo commissariat mo sogonitu ko e dadiɓe muɗum ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓi sagataɓe tato tampinnoɓe falde nde ɓe tawriɓe noon eɓe jogui pistoleji automatique wonde tigui arme à feu wondude e kuure taw ko calibre 9 mm ɓe tawrama kadi eɓe jogui petelaji goɗɗi e drogue e wonde kay eɓe tawama eɓe jogui 5 pistolet automatique wondude kuure calibre 9 wondude fusil à loupe wondude sappo e ɗiɗi téléphone portable e tablette goto wondude ordinateur goto e jaasi eɓe jogui labbe ɗiɗi wondude e aérosol lacrymogène goto wondude tigui e gueɗe goɗɗe ko ɗum woni koɓe tawra ko bandiji noon tampinoɗe diwan ono feewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar e nder dongre Afrique jabɓuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. salmitimama Ghalii Abuu mi salmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV e ñalawma hande ko tunguɗen e habaruji men e dongre Afrique puɗɗoɗen ko leydi hono Mali oni mission mum gasi to leydi hono Mali caggal kay nde ɓeyano kadi hono laamiɓe leydi ndi ñaguiɓe kay yooɓe jaltu hono leydi ndi ene wayno oɗo saaha ka gonɗo toon to Tombouctou woro ɓurgo mawnude wonko rewo leydi ndi toon ɓe keddorno e base mabɓe taw kadi ko battidiɗo ɗum noon ɓe goni koye e yaarude seeɗa enen gandi noon gue 35 nduɗo lewru ndu goɗɗen ene wayno ko nden tigui ɓe jaltata toon leydi o Mali ha laaɓa ceer ɗum noon ɓe goni koye kay ko yaltirde seeɗa haɓe jalta leydi ndi kala to Guinée Conakry ene wayno dey toon koto wellitare ɗen tawi kadi ko jaynirɗe hani ɗen taw kadi ko jaydiyankoɓe ene ɓitta toon no fewi ɗum waɗi haut commissaire de l'ONU ko fatti e droit de l'homme wi noon laamu ngu yo wellit ɗen jaynirɗe ni hani e janiyankoɓe taw kadi mbawa wadde liggueji mum no hannirta ni Côte d'Ivoire ndeɗo hitande fodde ujunere e temedde jeeɗiɗo neɗɗo ɓen taw kadi ko ɗanniyankoɓe migrant ji en mbawi kono artude e nder leydi ndi ha mbawa kadi wadde golle taw kadi koto mantinde e nder taw kadi koye guila e faggudu hani e wona e ɗen gueɗe taw kadi ko rendo ɓe mbawa kono wallu caggal kadi nde ɓe jeeyi toon to Algérie kono nde Libye en ɓe coga ɓe tempina toon ɓe lorli toon ɗum noon ɓe pelliti tan artude e nder leydi ndi mate ɓe mbawa kamɓene wawde kadi wallede e noɓe gollodiri toon e leydi mabɓe taw kadi ɓe tampani wona e ɗen tampe RDC Congo ene wayno kono gardiɗo hono leydi ndi woni ko sottangol Félix Tshisekedi kanko dey o wawi kay wonde hebde ma won ko ujunde million ngaji kono jeenayyi e feccere e ɓen taw kadi ko wotanɗemo ɗum noon ene o wayi tan ko taɓal makko ngal o fayi koye yidde kay wadde mandat makko taw kadi ko mandat makko kadi taw kadi ko ɗiɗaɓo o laamo kadi kono duuɓi 5 nde tawno wonde o dañi ɓawo 70 e nder temedere ɗum noon o waɗa kadi ko mandat makko ɗiɗaɓo oɗo noon ko Denis taw kadi kadima kañum woni gardiɗo président taw kadi ko seni o wi wonde kañum dey oɗo bilan e kadi ɗum ɓe mbiyaɗo ko bilan positif nde tawno wonde ɗo e 31 nduɗo lewru ma seni kay wawa kadi wadde jencude ndi taw kadi jencudi taw kadi ko provisoire ma wawa kadi waɗede ɗo e nder lewru taw kadi ko janvier ɓe mbawa kadi haalde taw kadi ko résultat o taw kadi ko hankadi ko définitif ɓe mbayyina kadi résultat ji ɗi mabɓe ɗi kala ɓe mbawa wiide gonde ko oɗo gañi e kadi ko oɗo gaña ɗum noon wonata koye e nder lewru taw kadi ko dartoon hitande dartode nde ko nden tigui ɓe mbayyinta hen ha laaɓa ceer ko ɗum ɗo tonkiɗon e habaruji men ɗo e nder dongre Afrique taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sa ɗo gamɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diinema
koten ɗumale meɗen pulloyo koten ɗumale meɗen pulloyo. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi ko an uddi kabaruji men e dongre Africa takkusan juulama ha to galle Diadiaɓe to ɗalhay ko on takkusan juula ha to galle Tutuɓe to ganki ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri ko guerre hakkude Israël e Gaza koninkoɓe Israël ne jokki wadde bombojo mumen e bombardude Gaza jamma hanki o kadi garmi gara musɗo waɗi hakkude Hamas e Israël to wuuro witeego Khan Younes noon ko wuro ɓurgo mawnude tawaten to banggue worgo to wuro Gaza ha tengti noon ha tawen tawi ha e nder hakkude leydi ndi kala ñalawma hanki ona walla mbiyen e nder waktuji nogas nayyi cakkiriɗi temedere capanɗe jeegom e joyo Palestine ajo mbarama temedde ɗiɗi e capanɗe joyo wonɓe mbarminama hen sanga minuit koninkoɓe leydi sanga minuit hanki koninkoɓe leydi Israël ɓe jori pettoje mabɓe bomboje mabɓe to leydi Syrie aljuma hanki o délégation Hamas yettima toon to Caire e nder leydi Égypte taw ko adduɓe toon ko dogde koyɗe jaam beele trêve ene waɗe hakkude mabɓe e Israël ɓe mbawa woppidde ɓen taw ko prisonnier ɓe mbawa woppidde ɓen taw ko nanggaɓe otage beele kadi Israël woppita prisonnier ji mabɓe kadi mbeɗe tigui aide humanitaire ne wawa nadde e nder leydi he hano hannirtini leydi Afrique du Sud noon waɗi ko leyɗele kewɗe mbaɗani so jofade feɗendu Israël hollirde kayi wonde Israël taw kadi o joofi feɗendu Israël koto cour international de justice wiide kayi wonde Israël ko woni wadde oɗo saaha joni ko génocide ɓe goni e wadde e ɓesgu Palestine naɓe ono ministére de la santé mo Hamas holliri tuggi 6 lewru octobre fa ñalawma hande o koɓe mbarnaka ko guerre o fuɗɗi ɓe jettima no gasi go ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi ɗo wonde 21 672 personnes ko ɗum woni ko wara ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni so tawi noon ko barminaɓe ɓe jettima capanɗe joyya e jeegom ujunere fayi temedere capanɗe jeegom e joyo neɗɗo woni 56 165 blessé koto leydi Russie paadena Ukraine aynima bomboje mum e pettoje mum e nder wuuro witego Belgorod ene tawe nder leydi Russie yimɓe sappo mbasi hen pittali men capanɗe nayo e joyo waɗɓe mbarmi hen ɗum ko aseta hande capantati lewru bowte hono no holliri kay jagogal kalfinagal ko faten nden ka e kisara mo leydi Russie koto leydi Syrie paadena koninkoɓe ɓe dowlaji dentude Amérique kañumen ne joori bomboje men e pettoje men e ɓen combattant en taw ko Iran naɓe tawteɓe nder leydi Syrie to banggue funnague leydi Syrie ɓe mbari ko famɗi kala yimɓe sappo taw ko combattant en Iran naɓe ɓe mbarmini fodde capantato woɗɓe to wuuro witego Bou Kamala kabaruji men jolam jaɓeri to leydi France laamu leydi France ɓe ciifi loi on kayino ko hollirde wonde kay à partir de 1er janvier dartoɗo 2024 ɓe gonta jabde imam ene suuɓe taw ko caggal leydi adde nder leydi mabɓe France woni tigui de nouveau imam détaché ɓe jaɓata ɗum hankkadi kala imam kayya bawɗo wonde imam nder leydi he formaté tigui ko nder leydi he wona kay eɓe gaddane imameɓe almameɓe taw ko ummiɓe caggal leydi ko Gérald Darmen kañum woni ministre de l'intérieur woni jagogal kalfinangal ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu mo leydi France kañum ɓayyini communiqué o walla tigui kabaru o aljuma hanki imameɓe noon ɓe kolliri tigui almameɓe mabɓe noon foti formede ko nder leydi France wona ummade kay caggal leydi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon silmona Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nete ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abou so tawi ko dongre Afrique ko Alassane Oumar ha Mbodj gorko mo saran dogu kirkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on